eyyi en puɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal moni mum. Bandiraɓe ko weltare mawde artude hande yewtidde bandiraɓe. Hande noon ko 16 lewru Mboyi mbiɗen mars hitande 2026 en podanino bandiraɓe men gartu e kelle meɗen to banggue pinal. Hande jeheten koto inde meɗen inde aadi fartange o noon walla ɓaggorde de ko en jehino locital no woni hen pamrata locital firti ko inde walla baptême woni ko noon pamrata. Allah waɗi noon bandiraɗo o nde garɗen nde wi wonde inde nde ko ɗum kadi woni ko teddiniri en o inniri ko Gumalo. Beltiɗen hen no fewi nde wonno koye inɗe meɗen aadi. Joni noon so wiyama Gumalo holko gadodirɗen e Gumalo, holko firti Gumalo. Eɗen gandi kam helmere nde wowla koye Pular. Ene haasi noon helmere so wowlama e Pular tan tawata ko wonko firti, heddo noon ganda walla mbasa andude wadde holko woni Gumalo, hol aadi mo gadodirɗen e Gumalo. Ene gasa kadi taw hewɓe ene gandi kono taw battani hen hakkille. Helmere Gumalo won hen ene mbiya hayso tawi kam wona e Gumalo o ndewata eɗen nana kam walla eɗen paama eɗen gandi ko woni ngaari ngumaldi walla jawdi ngumaldi. So wiyama ngaari walla jawdi ngumaldi ko jawdi walla ngaari ndi ala gallaɗi, ɗum wiyete noon. Donc wadde koye inɗe sifaji jeeya. Hayso tawi noon fawano koye jawdi hande wattama e neɗɗo mana ɗum neɗɗinama, kono eɗen gandi kadi e dendagal inɗe biyeteɗe ko inɗe jawdi walla sifaji paweteɗe e jawdi so artirama neɗɗinama mana fawtama e neɗɗo tawata ken waɗi fandare. Fandare nde ene hen sahaji wona jikku tan wona moƴƴere walla wona karaysiragal walla wona ɓubde mbeelu walla wona neware walla wona jambaragal walla wona tindam walla wona ñangede walla wona sembe walla wona jasre. Ɗum foof nani hen ma en gartoy hen e kelle goɗɗe so Allah jaaɓi. Kono Gumalo oɗo kaletede yimɓe foof ne gandi e nder pinal fulɓe e nder dartol mumen e darti mumen e daari mumen ina nana Gumalo Samba Jam Dialaɗo kadi ko jambaro. Wadde hayso tawi omo foti jogade inde wondene oɗo Gumalo kaleteɗo kam walla ndeɗo helmere walla inde Gumalo fawade e makko kanko Gumalo o ko inde mana ngaari ndiyam. So wiyama ngaari ndiyam noon ko ngabu wiyete noon. Hay subalɓe mbiyata mana gabu ko Gumalo, so ɓe jima ɗum eɓe jarfa ɗum ɓe mbiyata ɗum ko Gumalo, mana ngaari maayo, ngaari gurdi e ndiyam. Saabu eɗen gandi woni hen hewɓe ina pire wonde ngabu ko nagge walla ko ɗum ngaari taw koto banggue nagge mana nagge to banggue e gorol muɗum enen gandi ko ɗum wiyete ngaari. So wuuri e ndiyam noon woni ngaari mana ndi ala gallaɗi, feññina sifo sembe sifo tindam sifo hono ko haalete e ngabu ko ɗum woni Gumalo kaaleteɗo. E nder noon inde baaɗe hono noon eɗen ciftata hen ko wayno gurmu walla wurmu, ɓe mbiya gurmu walla wurmu. So neɗɗo wiyama gurmu walla wurmu hayso tawi wiyeteɓe noon ɓe wona alay saago taw ne jogui oɗon sifa, kono gurmu kam firtata ko neɗɗo gurmiɗɗo mana nofru muɗum walla hunde nofru muɗum ina taƴi. Ko hono noon kadi coɗɗo eko nandi hen ma en gartoy e sifaji baɗi noon so Allah jaaɓi. Ko ɗum wonno hande windande meɗen ko yoyti e Gumalo. Haaldata e moɗon on paami ko musidɗo moɗon Doro Gueye Bobolonde ha saaha goɗɗo so Allahu lamdo jaaɓi kereja.